Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yeɓɓoɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminama, on juurama, ñaganama Allah moƴƴere. Eyi, hannde ngaraten ko e winndannde meɗen refto. Mase tati janngaɗe ɗe. En keɓi janngude mase tati. En janngi fatha, en janngino damma, en janngino kasra. Hannde ko e ɗen mase ngaraten. Nde winndannde watta winndannde joyoɓere. Nuzima, nuzima, sa ƴeewi nun, nun o damma o masira. Zaun o ko kasra o masira, mimun o ko fatha o masira. Ɗum waɗi mbiya nuzima, nuzima. Ngara e shuriha, shuriha, shinun o ko damma o masira, ra'un o kasra, ha'un o ko fatha. Ɗum waɗi mbiɗa shuriha. Husida, husida, ha'un o ko damma, sadun o ko kasra, dalun o ko fatha. Ɗum waɗi mbiɗa husida. Zukhira, zalun o ko damma, kha'un o ko kasra, ra'un o ko fatha. Daña zukhira. Ju'ila, jimun o ko damma, aynun o ko kasra, lamun o ko fatha. Daña ju'ila. Kushifa, kafun o ko damma, shinun o ko kasra, fa'un o ko fatha. Daña kushifa. Sukina, sinun o ko damma, kafun o ko kasra, nunun o ko fatha. Sukina. Rufi'a, rufi'a, ra'un o ko damma, fa'un ko kasra, aynun ko fatha. Daña rufi'a. Nushira, nunun o ko damma, shinun o ko kasra, ra'un o ko fatha. Nushira. Futiha, fa'un o ko damma, ta'un o ko kasra, ha'un o ko fatha. Futiha. Ruwiya, ra'un o ko damma, wawun o ko kasra, yayun o ko fatha. Ruwiya. Udhina, alifun o ko damma, zalun o ko kasra, nunun o ko fatha. Uzina. Yasidu, yayun o ko fatha, sadun o ko kasra, dalun o ko damma. Yasidu. Yafidu, yayun o ko fatha, fa'un o ko kasra, dalun o ko damma. Yaridu, yayun o ko fatha, ra'un ko kasra, dalun ko damma. Daña yaridu. Yarithu, yayun o ko fatha, ra'un kasra, tha'un damma. Daña yarithu. Ya'idu, yayun o ko fatha, aynun o ko kasra, dalun o ko damma. Daña ya'idu. Yalidu, yayun o ko fatha, lamun o ko kasra, dalun o ko damma. Daña yalidu. Ko wayno amina. Amina, alifun o ko fatha, mimun o ko kasra, nunun o ko fatha. Amina. Ba'ida, ba'un o ko fatha, aynun kasra, dalun fatha. Tabi'a, ta'un o ko fatha, ba'un ko kasra, aynun ko fatha. Tabi'a. Khafiya, kha'un o ko fatha, fa'un o ko kasra, yayun o ko fatha. Khafiya. Hasiba, ha'un o ko fatha, sinun o ko kasra, ba'un o ko fatha. Hasiba. Raghiba, ra'un o ko fatha, ghaynun o ko kasra, ba'un fatha. Raghiba. Sa'ida. Sa'ida, siinun, fatha, aynun, kasra, daalun, fatha. Sa'ida. Domina, doodun, fatha, miimun, kasra, nuunun, fatha. Domina. Alima, aynun o ko fatha, laamun, kasra, miimun, fatha. Alima. Dañen rahima. Rahima, raa'un o ko fatha, haa'un o ko kasra, miimun o ko fatha. Rahima. Bariha, baa'un o ko fatha, raayun o ko kasra, haa'un o ko fatha. Bariha. Nahima, nuunun o ko fatha, haa'un o ko kasra, miimun o ko fatha. Nahima. Labiqa, laamun o ko fatha, baa'un o ko kasra, qaafun o ko fatha. Labiqa. Yabisa, yaayun, fatha, baa'un, kasra, siinun, fatha. Yaqifu, yaayun, fatha, qaafun, kasra, faa'un, damma. Yaqifu. Qadima, qaafun, fatha, daalun, kasra, miimun, fatha. Qadima. Waritha, waawun, fatha, raa'un, kasra, thaa'un, fatha. Waritha. Kafila, kaafun, fatha, faa'un, kasra, laamun, fatha. Kafila. Aywa, Umar. Umar rakiba jamalahu. Firti o waɗɗiima ngelooba makko. Umar waɗɗiima ngelooba makko. Sa'ida jabalahu. Sa'ida jabalahu. Umar ŋabbi, o ŋabbi e hayre makko. Sa'ida jabalahu. Qara'a bi kutubihi. Qara'a bi kutubihi. O janngiri deftere makko. Jaafoɗon, o janngiri defte makko foti wonde. O janngiri defte makko. Hono kutub ko keewal. Kono so woni keewal mbiyata ko defte. Aywa. Najaha bi amalihi. Najaha bi amalihi. O firti e gollal makko. O firti e gollal makko. Haa jooni ko Umar. Mbiyen hasuna adabuhu. Needi makko moƴƴi. Hasuna adabuhu. Needi makko moƴƴi. Kataba bi qalamihi. Kataba bi qalamihi. O winndiri kuɗol makko. O winndiri kuɗol makko. Sa'ada bi baladihi. Sa'ada bi baladihi. Firti o malaama e wuro makko. O malaama e wuro makko. Kamula hulumuhu. Kamula hulumuhu. Firti kellufuye makko timmi. Kellufuye makko timmi. Aywa, ɗum woni hannde winndannde meɗen. Kala fof mo ɗum waɗani nafoore, to yejjita waɗde abonné chaîne he, kadi waɗa partage darsuuji ɗi, nde wonno wasata won katojinɗe heen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.